Pullo Fuuta toolike, jooɗike wattani yiila. Wano Kota Aliou Ba ɗo, Kota Aliou Ba, ila Kota Aliou Ba nanga. Hara Pullo Fuuta no jaɓuno wonugol réalité, wona huunde wootere, neene gooto, baaba gooto, jogondire. Pullo Fuuta hay gooto, hay si o bonnano, o yaafo, parce que kolala no hokkata. Wallay, magasin ji ɗin fermé, piiji ɗin fof fermé, golle wattaake famotirte. Ɓay no Pullo Fuuta enen ko naafigiyaagal e konnaagal, ngaynga janfodirgol gayinte. Ko ɗum si ɗen tampi. Sa yii piiwo e men no jatte ɗum, bona no hawri yaronki. Parce que ko e men woni. Sa yii dongal teddungal o lagi neɗɗo ko enen ɓe ƴetta ngal ɓe ronda. Parce que ɓe ndaari ɓe tawi ko e men woni. Pullo Fuuta toolike, jooɗike wattani yiila. Wano Kota Aliou Ba ɗo, Kota Aliou Ba, ila Kota Aliou Ba nanga. Hara Pullo Fuuta no jaɓuno wonugol réalité, wona huunde wootere, neene gooto, baaba gooto, jogondire. Pullo Fuuta hay gooto, hay si o bonnano, o yaafo, parce que kolala no hokkata. Wallay, magasin ji ɗin fermé, piiji ɗin fof fermé, golle wattaake famotirte. Ɓay no Pullo Fuuta enen ko naafigiyaagal e konnaagal, ngaynga janfodirgol gayinte. Ko ɗum si ɗen tampi. Sa yii piiwo e men no jatte ɗum, bona no hawri yaronki. Parce que ko e men woni. Sa yii dongal teddungal o lagi neɗɗo ko enen ɓe ƴetta ngal ɓe ronda. Parce que ɓe ndaari ɓe tawi ko e men woni. On mo woodi bonanteeɗo Lagine. Haray ko saɗi mo, ko tooli. Mercredi 28 mai 2025. Il est midi passé de 38 minutes. L'heure on Conakry. Haray no tinirɗon non. Ko live d'urgence wonde waɗde ɗo. Rapidement. Haray naatuɗo o e sennditu yewtere nden. Ko non, kono humpitorɗon non, en fof humpitorɗen bimbi ɗo. Président Aliou Ba, président du modèle. Mo tama'u jamaa on fof wonno e mum on, o kondanaama duuɓi 2 ferme. Ko kondanano kon, ko ɗum woni ko confirmama. Neɗɗo mo piya, mo jatta, mo yenna, mo tooña, mo wujja, surtout mo wujja. Kondane duuɓi 2. Mi anndaa kon to mi fuɗɗorta yewtere nden tigi tigi, si mi wowli, haray mi feni, mi anndaa. Si mi holli kadi mettu ɓernde an on, fus on nanata. O yiyata, mi wowlata warin. Mone mo mi joggi on ko fankugol ɓuri. Hara mi wowlaali. Deƴƴugol. Mi fanka bude, deƴƴira o berɗe. Si min ni non deƴƴira o berɗe, ɗon anndi kala ko naati ka berɗe hannde kadi wowltata fes. Mi fanka haa ñande. Fii on ɗum. Ko ko o titre wi ɗo, un homme debout dans un pays à genoux. Aliou Ba ko neɗɗo dariiɗo, daranii leydi ndi yimɓe ɓen jicci. Fof jiccike. An a darike, ko a yiyete. Si fof jooɗike, a darike, ko a yiyete. Si fof waalike, a jooɗike, ko a yiyete. A ronkaama yiyeede wootuma an kadi waaliɗaa no fof waalori non. Malheureusement, Guinéenɓe ɓe woni waaliiɓe. Dariiɓe ɓe woni wedditiiɓe. Aliou Ba ina CNRD kondani mo. Aliou Ba ina justice kondani, parce que ɗiɗo ɗiɗi non ɗi exista hannde kadi. Gibi 31 décembre 2024, en alaa lanɗo, en alaa gouvernement. Laamu ngun no ka taraw. Mais puisque o taraw ɗo o woni ka yimɓe ɓe yaltata ɗaɓɓa nguure mum, haajaaka e ko lutti kon. No waɗi wo. Ñande wo dammol ƴettete naɓe hirsoye. Ɗiya luttuɗi ɓanto hayno. Mbaɗo kan naɓaama. Continue. Ugginoɗen ƴakke, ñaamen. Muuɗen geeɗe meɗen ɗen. Voilà la triste réalité. Donc, Aliou Ba, ko enen kondani Aliou Ba. Na CNRD. Na justice, parce que ɗiɗo fof no minnir non ɗi ala. Enen non ɗe wooda. Enen Guinéen ɗe wooda. Ado CNRD arde har ɗe wooda. Ɓay kadi CNRD yehi, hiɗe wooda. En woodete kadi parce que le peuple reste. Les différents régimes passent, mais le peuple reste. Lanndal ngal mi jogii ngal non, est-ce que peuple no heddi? Aliou Ba ka kondana ko e asewe feƴƴuno ɗo. Ka tawi ɗon modèle nodditi yo jama immo waɗa sitting e leydi ndi tawata ko leydi jananiri. Jama on hucci wasi nanaali. Ɓe wa'i wasi na kamɓe fes nodda. CNRD ɓay yi ɗum ɗon andi, ah, d'accord, cakkay ɗe waawi waɗude. Sinon haa le 15 mai, hari ko un an Aliou Ba kondana, dont 6 mois de sursis. Aliou Ba yaltayno mois de juin ɗo ka kaso. 6 mois de sursis. Un an, on un an, 6 mois sursis. O waɗi 5 mois déjà. Haray na un mois heddori mo. Kono CNRD yi'i tawi pression on laasama. Réseaux sociaux ji ɗin fof ko woni e wowlude ko fii dewle. Ko fii nguyka. Goto alaa wolde fii tooñe ɗin. Fii Aliou Ba yeggitanooma. Habib Marwan ka wowletaake. Foninke Menge wowletaake. Billo Ba wowletaake. Ɓee ɗoo non ko enen ɓe yaltani goy, ko enen ɓe nangana. Ko ɗum si min ni si mi holli mettu ɓernde an on, on nanataa lan. Ko hoyri tu yaltata ka hunduko an. Mais puisque mi fodiino woɓɓe wondema mi yennata, si Allah jaɓi si mi monike, si mi wowli, mi yaltini mone an on, ko mone an on nanete. Mi fodiino ɓen noddunooɓe lawaaji inni, si a yewtay, si a yewtiri woɓɓe goono ton, yewtande ma nden, si a wowli, ko ɓe yiyata ko a yewike ɓe, ko ɓe yiyata ko a yenni ɓe, ta yennu. Ko Allah faaminta, "La tukallafu illa nafsak", ko ɗum ɓe yeetinoo lan. Ɓe maakanimmi, "La tukallafu illa nafsak." Ɗum ɗo non ko andintintanmi ka Nelaaɗo wonno maapanaade jamaa on ɗon ka noddugol ɓe. Mo haɓɓitii ɓe feeway siɓɓe makko ɓen. On tuma Allah on daali, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allaha yahdi man yuridu, ma man yasha." A fewnataa ɓen ɓe yiɗuɗaa. Kono non Allah kanko o fewnay ɓen ɓe o faalaa fewnugol. Nokku goo kadi o wi, "Wa ma alayka illa al balagu." Alanaa ma sinaa yottingol ngol. Menen ko ɗum ɗon mi waawi. Mi alaa ndun loyru. Mi alaa ndin finkaari. Mi alaa ɗen doole. Ka mi ara mi doola on, mi yeeto minna. Ɗum ɗo, ko enen kondani mo kanko Aliou Ba. Sabu ɗum ɗon non, onon kadi on fop on kondanaama. Mi alaa ɗen doole. Mi faala yon jentito ɗo ko feƴƴi kon, ɓay président Aliou Ba kondanaama ka yaasi ɗon. Yer yimɓe wonnoo ɓen ɗon. Yimɓe ɓe tawata ɓe fop ɓe heƴay e nder buswal. Ko ɓee ɗoo non yehi dartanagol goɗɗo mo tawata hino darani 15 millions de Guinéens. Jentite. Laissez les journalistes. Laissez-vous travailler maintenant, s'il vous plaît. Laissez-vous travailler. Laissez-vous travailler. Omo wi'i on jaaraama. Kono maakete ɗo. Awa. Hannde ɗo hewti ka procès ɗo. Ko mi humpiti ko, Ko condamné kon ka TPI, 2 ans de prison ferme maintenant ka cour d'appel. Onon ko marɗon ko wiyo? Ɗum ko mar ko mi wiya, ko ko mi habbanno ko mi wiya. Min mi miijino laatitaaki. Kono ɓay ɓe waɗi ko ɓe faalaa, ɓe jonni Allah. Waɗi ko ɓe miiji kon ko Allah anndi. Ɓe jonni Allah. Meɗen tori Allah balɗe. En nani ɓee ɗoo ko ɓe yewti kon. Ɓe waɗi ko ɓe faalaa kon. En jonni Allah. Innahum yakiduna kaydan wa akidu kayda. Famahhilil kafirina amhilhum ruwayda. Hiɓe eɓɓude eɓɓooje janfa. Allah ino wadde kañum kadi eɓɓoore makko nden. Famahhil, nennano non alkafirina heeferɓe ɓen. Mahhilhum, nennano ɓe ruwayda, hattirde nennagol. Habbano ɓe. Jooni non enen kadi en fewti Allah, en wi'i, "Mata nasrullahi?" Ko honde tuma woni ballal Allah ngal? Allah, menen jiyaaɓe maaɗa ɓen, men tooñaama. Hiɗa reeni, hiɗa anndi. Hiɗa ɓuri men non anndude. Ɓay ado arde tawa men hari hiɗa anndi fii mum. Ari tawi men kadi hiɗa anndi. Ɗa reeni alhaali amen on Allah. Men fewtiima ka jeyaaɗo fewtata ɗon jeyɗo mum on. An ɗa mari doole, menen men alaa. Ko men lo'uɓe, loore kadi wattike e loore nde men wondi e muɗum nden. Jamaa amen on suɓike tooñe ɗen e jawle ɗen e ngeenaari ndin. An Allah immano men. A hollii men doole maaɗa ɗen, ɗe tawata meɗen jaɓi wondema ko an tun woni dolnuɗo on. A ɓurtii men kadi hollude doole maaɗa ɗen e ɓee wonɓe men e doolude ɗoo, sabu ko doole maaɗa woni ko woni men hewtude ɗoo. Menen meɗen jaɓi ɗee ɗoo fow doole. Ɓay meɗen anndi laamu ko an woodani, ko an woni lanɗo on. Kono ɓee ɗoo ɓe jaɓaa doole maaɗa ɗen. Ɓe jaɓaa ko an woni dolnuɗo on, ko an woni lanɗo on. Men torike ma non, hollu ɓe doole maaɗa ɗen an kadi. Hollu ɓe ko an woni lanɗo on. Hollu ɓe hari a luɓu ɓe. An tawɗo on, tu'til mulka man tasha'u, wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Anzi'il mulka mimman shi'ta, wa anzi'il mulka minhum. Ya malikal mulki. Mi yeetike on no mi wiiri non, no mi yewtiri wo, mi waawataa on hollude kattudi mettu ɓernde an on. E no mi wiiri non, Aliou Ba ko enen kondani mo. Sabu ko enen jaɓi Aliou Ba bonna, yo o nange o sakke, ka o nangano le 26 décembre. Jam waali talli, maakiti udditi, motooru dogi, otowal dogi. Ko nden ñande CNRD anndi Aliou Ba no waawi nangeede soke. Awa ko ko non accuɗon ɗo yanta e men en fow. Ɗe balɗe wonɗe e arde ɗo, Alhaji Sellu kadi kondanete. Ɗe balɗe wonɗe e arde ɗo, jawle Alhaji Sellu kadi jaɓete. So on sikkii ɗo ko Aliou tun heɓi, a ko paykun ni, koye fuɗɗaade o politique o woni. Na kanko o sikkuno mo mari doole, na kanko o sikkuno mo suusi reedu. Hino ɗo awa ko o heɓi kon non. Kon ko wona e wowleede ɗon, heltay non kadi e ɓen wonɓe e wowlude ɗum ɗon. Fii honɗum? En accidi militant modèle e CNRD. En accidi Aliou Ba e CNRD. En hollaali Aliou Ba ko enen o yaltani fii mum. Aliou Ba ko kaso men o naati. Ɓay non en hollaali ɗum ɗo, ko ngal naafigiyaagal ɗo heltata e hoore meɗen. Na hoyre mi waɗi. Yo Allah danda yewagol on. Kono ko honɗum woni naafigi? Ko tuma wowluɗaa e kene ka tawata naa ɗum woni ka nder ɓernde ma. A woni naafigi. Sinaa ɗum en waawata hannde ɗo, yo taw mouvement ji sutti en wonay Fuuta. Inne Fuuta fotti fii dankagol Mamadi Doumbouya, ɓiɓɓe Fuuta hino raɗoreede wa baaɗi. O yi wi'eteeɗo Sawdatu ka ko Suwaadu Balde on ka Limoja ɗo, fii hino tanƴinaa ko kanko woni men e yaltinande addana men information. By the way, conteneur mbuuɗi ali, en nennike ɗo haa CNRD addi mbuuɗi, ɓe heɓi ka ɓe ɓokkitora. Entre conteneur ɗiɗi, tati ari ka CNRD ɓokkitora. Ko hankin Banque Centrale on duwano waɗde débrayage. Mbuuɗi ɗin hewti a tan, ɓe faamotiri e syndicat on, ɓe haldi jooni yo ɓe négocier nattiri e yeeso. Kono o debbo ɗo, tawɗo wo ko deuxième vice gouverneur, ko o ɗo soti, ko o ɗo raɗa. Tuma men mina wo ko pullo on hutitete. Hay si na o ɗo wonno jonde information, ko o ɗo yiya ɓay tun ko Balde o yettete, ko o ɗo limosete. Goɗɗo kondanaama duuɓi 10 fii telefonji. Ɓeynguure makko nden kañum Mamadi e innde neene makko hino arnaki 500 pèlerins. Moyen on, mbuuɗi ɓurɗi e fanɗude ɗin ko 55 millions, parce que mi sikki ko ɗum woni prix officiel on ɓee ɗo yoɓina. Téléphone ka o satti wo no gasa ko 15, 20 millions o yeeyete. Si ɗi téléphone ji ɗo woni ɗi joyi, ko 100 millions. Ɗum kadi hara o yaaduno e majji de, ɗi fop ɗi hettike. Oɗo kondanaama duuɓi 10. Ɓeynguure makko nden non kañum Mamadi ɗo, ñaamuɓe milliardji ɗin ɓee ɗo kondanetaake. Aliou Ba mo waɗaali fus e ɗiɗo. Kanko o wi'e duuɓi 2. Ko CNRD heɓu laawol ngol laaɓana ɓe pos, wencitanooɓe ɓe waɗa ko ɓe faala. Ɗum sikka ko menen won ɗo waɗde. Onon wonɓe e jooɗaade ɗo hendo ndi ngeendaari, mawɓe Fuuta wonɓe e du'anaade ɓee ɗo. Wallahi on heɓtay. No mi fellitir non Allah ko gooto, o ɗo kadi o tooñata, wallahi on heɓtay. On heɓtay non aduna ɗo taho, ado en hewtoyde laahara. Hewtoyon non kadi laahara, tawa kañum kadi ko lette ɓurɗe e mawnude ɗon marani on. Parce que ɗon anndi haa seli fowti. Mi wowlta ɗo innde hannde mawɗo hay gooto. Parce que en fop hiɗen anndi ɓe. Hannde ɗo haanino ka fop ñobbindira juuɗe muɗum. Si a on immotaako dartoɗen ɓee ɗo, kono on fop diron accon ɓe ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon. Kono ko onon wona e gollitireede, fii yo ɓe waɗu ko ɓe woni e waɗde ɗo kon. Tuma non hewti wo sanctionnugol ko onon kadi sanctionnete. Curieusement, ko fulɓe Fuuta tun wona waɗeede ɗum ɗo fof ngu njaggo. Ko onon non jogii 80% économie leydi ndin. Hiɗon jogii 65% population leydi ndin. Hawtindiree ɗii ɗoo ɗiɗi. Hara en yahaali ka wi'uɓe ko ganndiɗuɓe ɓen. Burkina hannde ɗo ko 6 à 8% woni e dartanaade fulɓe. 10 fois ɗum ɗon enen hiɗen jogii. 10 ɗum ɗon hiɗen jogii Lagine. On 6 à 8% wonɗo Burkina, ko wonɓe waɗde ngaynaako. Na'i ɓe woni e jokkude. Ɓe alaa magasin, ɓe alaa boutique, ɓe alaa fus. Ɓe alaa ka transport, ɓe alaa fus. Ko wonɓe ka buruuji, kamɓe e na'i ɗin wondi. Ko ɓee ɗoo yehi haa tawi ɗi na'i maɓɓe ɗoo hannde kadi ɗi re'aama, ɓe raɗaama. Tawnooɓe hankin ko ɓe 50%. Ɓe tawi ɓe raɗaama, ɓe re'aama. Ko ɓee ɗoo immii daditii. Kun 6%, 8% won ɗon. Ko kun ɗoo woni hannde ɗoo immaade dartoo. Enen Lagine 65%. E ronko o moyen finugol inna moodi ɗum ɗoo ko njaggu wona ɗe waɗeede. Ɗum ɗoo ko yawre. Enen kadi jogitoɗen ko jogiɗen kon. Ɗoo min naa yo goɗɗo immo ƴetta finkaari, min naa yo goɗɗo immo ƴetta hayre feroo. Ko inna jooɗe ka cuuɗi mon, wone jogite onon kadi ko mon kon hollon, onon kadi ko yimɓe na on baaɗi. Ko ɗum ɗo landa ɗon. Hande ɗo toon yawgol Sigiri ko 550 000, ka ko 520 000. Safer fop no kellude. Ɗo ɓe darnu otooje ɗen ko fewndo ɗo ɓe woni e dogude. A sutini ɓe ɗo wi ɓe fewndo ɓe darnu otowal ɓe darnata, parce que ko geɓal ngal ɓe reeni. Ko ɓe woni e kellude e prix wa'iri ni ndungu. Si ceeɗi ɗo kan ko on no wa'ata. Ko ɗum ɗo ɓe on la wolande. Président syndicat ɓe ino piira e nder magasin, e nder bureau. Wasi ko paykoy ka maternelle woni e piirude. Ɓee ɗo ɗiɗo non haanunooɓe wallindirde. Ɓee ɗo piiri. Ɓee ɗo immoto piirana goɗɗo. Ɓee ɗo goɗɗo aray tawa ɓe ɗon piya sutanoo goɗɗo e maɓɓe, ɓe immoo ɓe dartanoo mo. Kamɓe tigi ɓe piirude hakkundeeji maɓɓe. Hiɗen ballondirde, ɗen pongondirde, ɗen janfondirde. En waaway dartaade janfa ka yaasi.